jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare habaruji moɗon e ɗemgal pular titruji men ɓurdi mawdude hannde ko ɓuri heewde habaruji men ko toon to états-unis ɗum noon ko fati politique e ko fati kadi tribunal uji ma en jeeya toon to habaruji men international toon to gaza no suka américaine baraɗo toon hannde taw ko e seppoji bonnoɗi toon to west bank habaruji men international cekkitortoɗen ko toon to kenya e tunnade kadi habaruji gummiɗiɗo african news hono kanko suka debbo goto jaaro e juuɓi capantati e tati kadi ko tawno pijirloji olympique bonnoɗi toon to paari tawama mo wara ñande alhamis nde ma en ƴeewa yañaji ɗiɗo detuji joni joni so tawi allah jaawi siftin ɗon tan hannde ko aljuma hawri ko jeegom lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira mon no minɗen gardidi ni hono habaruji men gueɗoɗen ko ɗiɗi états-unis ɗum noon ko toon to georgia ene wayno koye subaka e hono kanko oɗo suka janno toon to école biyeteɗo apache high school felli toon waɗi toon yimɓe nayo ɗum noon jangguinoɓe ɗiɗo e élevaɓe ɗiɗo e kadi gañiɓe jeenayo kanko e bammakko fof ene wayno hannde ɓe gaari to tribunal toon ɗum noon ko tribunal towɗo toon to georgia e wuuro ngoɓe gonni biyeteɗo wonde kanko suko yiiɗi arde nde ari nde kadi no wayno juge huccite makko haalnimo wimonde ko o ñawrete ko hono mawɗo ni ko serdimo e ñawgol mawɗo tan ko kanko rokketake ñawetake pour yo ware kanko noon ene wayno o hoccitani kanko e yimɓe wonɓe caggal hay sinno ko yimɓe ne kewi ken ɓuura temedere neɗɗo hay sinno kadi oɗon sall wiya kadi ko sall bon mo mawnani fewi ene wayno hucci tan ko juge o ko yiya tan ko caggal hoore makko mo wiya ha sen sayi eyi o faami ɗum noon o haalda noon ko juge o donc ene wayno ko kanko oɗo saha joni o fawa ko crime aji nayyi ɗum noon yimɓeɓe wari ɓe o fawa kadi crime aji goɗɗi si babude kadi ɓe o gañiɓe e kanko hoore makko jogade mo anniya addude fetel toon to nokku janggueteɗo mo pour mo wara yimɓe babiraɗo on ene wayno kañum hoore mum addama toon to tribunal kañum hoore mum ko adi fof ñawete ko toon to loi gonɗo toon to georgia ene wayno kene haaɗi neɗɗo tottude cukalel wiyetengol mineur mo heɓani duuɓi jogade fetel rokkude ɗum ko wiyete kaɓirgal ngal noon wawi wonde guila e laaɓi hay fetel hay ko wawi kala ko wawi warde neɗɗo da noon ne waɗi exception ngaji toon to georgia so tawi cukalel ngel ɗo rokkira ɗum ko pour ne wañira taw kadi nde wañata nden wonde mawɗo walla rokkira ɗum ko tawno wonde mawɗo ne hayso koye gallu mum taw ko permission mawɗo ne rena ɗum kono ene wayno kadi ko jogoto tampindemo kanko babiraɗo ko takka ko en pour wonde ko cukalel ngel ko takka fof ma takki ɗum o rokki cukalel ngel oɗo fetel ko caggal kadi nde lebbi tan caggal nde cukalel ngel nodduno FBI mo georgia nodduno cukalel ngel wonde muɗum pour ne enquête wonde cukalel ngel won kulɓinali ɗi waɗi en huccini école aji ɗi pour wiide ma ya kañum hoɗum no fella école aji nden nde cukalel ngel wadde fotte FBI nde kanko mo tawa e kadi kanko hoore makko gonɗinani ɗum ɗon o wi ɗum ɗon so cukalel ngel takkama ɗum ko hunde bonde donc holko waɗi sababu caggal muɗum o soodi fitel o rokki ɗum pour kado wonde e tugnade kadi kanko babiraɗo ko haali ko wawi wonde fof kamɓe ɗiɗi fof ɓe gaddama kanko babiraɗo kadi waddama ene wayno ko omo suuni hen no fewi kono noon wayno kamɓe ɗiɗi fof oɗo saha joni ɓene cooka kadi juge o salima rokkudeɓe liberté temporaire ɗum noon ko toon ɓe gonata haɓe ñawore mabɓe kamɓe ɗiɗi fof dottete koye mois de décembre tugnade habaruji gommiɗi toon to georgia hande toon to états-unis hono kanko donald trump kadi hannde o ari hawrude kadi e journaliste uji ɗum noon ko toon to new york ɗum noon ko caggal nde ummi tribunal kadi ko noddunoɗo toon si babunde ñawore hakkude makko e biyeteɗo jean carroll oɗon ko debbo ni takkunoɗo mo wimo ke kitale ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e ko way noon kanko donald trump ene wayno o wonde o memno ɗum taw wela ɗum noon kadi ene wayno kadi caggal muɗum o bonni inde muɗum oɗon debbo noon ene wayno ñawore waɗi hakkude mabɓe kala ko fati civil faama yoyoɓe kene wona million ngaji 5 joni ene wayno ko caggal ñawore nde ɗo ko ñawore criminel koɓe mbiyata wayno ko sexual abuse ɗum noon ene wayno ko ɗum wonno hearing muɗum hannde kanko noon ene wayno kadi ko baɗɗo appel pour wonde ko oɗo debbo ko fayimo ko hono kamɓe tribunal gonɗo toon New York oto ɓe jaaɓa ɗum ɗon ɗum noon koye appel woni wawi wonde fof ko ɗum wonno hearing muɗum hannde o yalti noon kanko omo duka surtout omo ƴetto ɗiɗo juge uji tati ɗi ganduɗa henne ko kañumen goni ñawoɓe mo omo ƴetto kadi procureur uji surtout procureur mo New York
omo wiya wonde ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ganduɗa en ko département justice mo Amérique gembi ɗumen ene pour beele ne kutoro ko fate justice pour tampindemo walla kanko Donald Trump o wi ɗum kadi ko hunde nde meeɗani yiyede o yeehi kadi ha kanko hoore makko caggal nde o gasni ƴettade hono oɗo debbo biyete Jean Carroll e debbo goɗɗo kadi takkuɗomo ɓeɗon fof o debbo ɗiɗaɓo takkimo wonde koye nder avion o memi ɗum on continue yeddude wi wonde ko ɓeɗo o meeɗani fottude mum o wi kadi ha ɓoyi kadi o wi wonde ko ɓeɗo ni hayso fotti mumen wawi wona kañumen cuɓuno pour yo wonde mumen ko ɗum waɗi mettini pour o dañani leldade men donc jeyni portamo plainte ha ɓoyi kadi o wi wonde ko ɗum ɗo fof ne wawi par ce que ɓeɗo rewɓe kadi dokkani date exactement kanko hoore makko nde o fotte mumen ene wawi o ronkude ɗumen rokkude date ko sibabu ne hawnaki miijade wonde ko oɗon date kanko hoore makko Donald Trump ene wawi taw wonno ko Europe walla taw wonnani on nokku ɗum mbiyo o yeehi kadi kanko Donald Trump ha ɓeydi hen avocat ji makko ɗi ko yimɓe hattanɓe ko mbaɗata ko kono noon donki walludemo ha ɗeɗo gueɗe ɗe o takkete ɗe foof ha mbasa rewde makko ko wawi wonde fof ene wayno wullitima hen kadi nder appel mo waɗi wonde ko ñawore makko wonnode New York ko fate haalisaji ɗe wiɓe ɓeɗo sukaɓe rewɓe ndeɗo ñawore ko fate en ñande o fonno artude ñande 17 lewru septembre pour o heeɗo juge biyeteɗo Merchan pour on haalanamo ko fawi makko ko fate caggal ñawore nde tawa ko coupable kene wona 54 toñanggue kono noon ne wayno juge o caggal muɗum taw kanko Donald Trump tinani ene woni juge o watti ndeɗo ñawore walla watti ngal ɗon décision mo ƴeftata pour fawde makko so tawi mo soke walla mo yaafe watti ɗum mois de décembre ko wawi wonde fof kanko Donald Trump mon continue hande kadi tooña ñawoɓe omo tooña kadi procureur yomo tooña yimɓe hooɓe ɗum noon kadi ko hunde nde ganduɗa henne kadi o artiri kadi haaluji ɗi ganduɗa won haaluji ɗi o haɗani o haali ɗum toon hande toon to New York ɗum noon ko yeeso huɓere makko Trump Tower ɓuruji men politique siftinde on tan ko pottital hono kanko Donald Trump e kanko Kamala Harris heddi hen tan ko baltesko ñande talata ɓe jogori fottude toon to Philadelphia ɗum noon e wayno ko kamɓe ɗiɗi fof e ɓena oɗo saha joni pewni to toon to diwan New York to tugnade kadi e habaruji gummiɗi toon to chaine biyeteɗo ABC kamɓe ɗiɗi fof ko lurnoɓe ko ɓe dakkodiri ɗum Kamala Harris campagne makko jaaɓi wonde micro ji ɗima guddi kono noon ene wayno ko won luwaji mbaɗaɗi hen hono kanko Donald Trump walla kanko Kamala Harris so goto mabɓe continue nde haala taw kadi tour muɗum ɓenni kamɓe ABC maɓe guddi ɗiɗon micro ji tugnade kadi hande e contrat ABC no windiri donc ɗamina ko wawi wonde fof hono kamɓe ɗiɗi ɓe fof mabɓe pottu mardi toon to Philadelphia 9h jamma ɗum no tugnade hande habaruji gummiɗo ABC ko sakiri ko noon kanko Donald Trump e nder kadi entretien mo wadde de Sean ɗum noon koto Fox News ene wayno ha fuɗɗinoma hen haalde hen ni o wi wonde kanko hoore makko hoolaki channel ABC oɗo saha joni par ce que mo tuumi wonde ko kamɓe journaliste uji ɗi ɓe dokki hono Kamala Harris question ngaji ɗe ɓe jogori posde ɗum walla ɓe jogori posdemo ɗum noon kadi ko haalluji nen kamɓe ABC ɓe mbi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ɓe meeɗani wadde ɗum e gurdam mabɓe e kadi ko hunde nde ganduɗa en ɓe gonɗinani ɗum ne wawi waɗede wawi wonde fof ɗum ɗo fof hen hawnaki no tuuma wonde ko kanko Donald Trump tugnade kadi ko campagne Kamala Harris ko haalata wonde ko maw continue ƴeewde peeje fof beele on wasa arde toon to débat baɗo toon to Philadelphia ha hande fate politique hono kanko biyeteɗo Dick Cheney donc kanko Dick Cheney wonande kadi ko sakkitiɓe andudema kanko meeɗi wonde ko sakiri ko hen vice président mo États-Unis ɗum noon laamu George Bush tokos ko addi ɗum kadi o woni kanko hoore makko ministre défense e George Bush mawɗo bawmo George Bush tokos o ko addi ɗum kadi kanko hoore makko ligguima toon to suudu représentant ji duuɓi kewɗi donc ko républicain ɓurɗo hande wiye kañum wiyete wonde ɓurɗo mawnude ɓurɗo kadi jogade valeur aji conservateur kañum woni jibinɗo hono Lisa Cheney représentative kañum horum jeenoɗo e ɓeɗo républicain yantunoɓe démocrate en pour kanko waddemo empêché Donald Trump e kañum hoɗum jaltunoɗo balɗe ɓennuɗo pour wiide wonde wotanto ko Kamala Harris donc kanko Dick Cheney noon ene wayno o yalti hande kanko ne tel o wi wonde ko sibabu Donald Trump bonandeji ɗi waɗi e sibabu nde kadi jikku mo jogui o ene wonde ko yiɗana États-Unis yiɗani ko hoore mum e kadi danger mo jogui pour waylude kala ko woni kala ko wiyete constitution kala ko nawrata États-Unis yeeso kanko Dick Cheney ene wayno wotanto ko hono Kamala Harris donc kanko Dick Cheney e nder lettre mo windi ɗum noon ko
pour ko woni sababu on woto o wi nder ko wuuri ko e nder États-Unis ko wuuri ko ɗiɗo duuɓi 49 hitande ko États-Unis fuɗɗi ko États-Unis meeɗani dañde neɗɗo taw ko gardotoɗo leydi ɓurɗo wonde menace pour États-Unis ha ɓuuri Donald Trump o wi Donald Trump waɗi peeje fof pour wujjude woteji ɓennuɗo ɗi wujjude woteji ɓennuɗo ɗi taw en hutori hen pénal en hutori hen kadi ko wiyete en doolam doolago pour beele ne wawa kañum horum heddade laamu ɗum noon ko caggal nde yimɓe wotoɓe États-Unis kañumen forum koyemen calimo kanko Donald Trump gotani neɗɗo goɗɗo o wi ɗum noon e wayno ko Donald Trump kono wona neɗɗo poɗɗo hankkadi hoolede pour jogo ko wiyete en gardinde ndiɗo leydi États-Unis o wi ɗum noon so tawi enen yimɓe citoyen ji États-Unis goto meɗen fof farilla pawiɗo e muɗum ko ƴeftu ko famde leydi ndi intérêt leydi ndi ɓuran ɗum intérêt ko wiyete ceylagal beele eɗen mbawa dandude constitution leydi ndi o wi ko ɗum waɗi kanko Dick Cheney o wotanto woteji garoji ñande 2 novembre ko hono vice président Kamala Harris ɗum noon e caggal nde ɗum haalande hono kamɓe CNN tu hono John King o haali hen pour ɓeydude tan e ɗiɗo haalluji o wi wonde ko kanko Dick Cheney d' abord ko neɗɗo républicain ɓooyɗo kañum horum ko neɗɗo ɓooyɗo e laamu to congrès ko neɗɗo gonɗo e laamu guila ko wiyeteno Jerry Ford ko neɗɗo mennoɗo ministre wonde défense kadi ko mennoɗo wonde vice président ɗum ɗo fof firti ko wonde ko Dick Cheney ko haali ko hucciri ɗum koye républicain ji Donald Trump, like he does, he poisons the well. He makes people persona non grata. So people call this. Donc kanko John King ɗum noon ko spécially toppitiɗo ko fati haalde ko fati woteji o wi wonde ɗum ɗo enne ko hunde nde ganduɗa ko message baɗɗo fayida no fewi kadi ko message kulɓiniɗo surtout kadi républicain wonnoɓe ɗon ɓe hawnaki maɓe jii wonde ko tawde oɗo koye goto e yimɓe ardiɓe républicain haali ɗiɗo haalluji kadi tumnade kadi ko jogade ko neɗɗo janoɗo ha woni vice président ko gonnoɗo ministre défense ko liggannoɗo président ji mawɗi ko wayno guila e Ford en ɗum noon haali ɗiɗo haalluji kamɓe koye ma mbatten haqqille joni noon ene wayno ko Kamala Harris ko foti haalde tan ko kañum horum e débat mum mbaɗo ñande talata nde ko hujjidde républicain surtout huccidde républicain ji ɓen sipportunoɗoɓe kamɓe Nikki Haley sipportunoɓeɓe kala yimɓe opposant ji républicain ji haalde mi wi wonde ko o meeɗani wotande min komi démocrate kono noon keɗoɗe ko mawɓe moɗon républicain ko kaali ko paamon wonde Donald Trump wona neɗɗo poɗɗo hoolede pour artire e laamu ɗum noon ƴeewe dandude leydi moɗon oto ƴeewe dandude intérêt ji Donald Trump ko ɗum woni donc woni message wonde ko kanko biyete Dick Cheney ancien vice président ancien kadi ministre défense et ancien kañum hoore mum kadi gonnoɗo ɓooyɗo e congrès ko haali hande jamma pour wiide wonde wotanta ko Kamala Harris en tant que républicain. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko fati kadi woteji siftindon tan woteji mawɗi États-Unis ko ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji 2024 donc siftindon kadi ko candidat ji ɗiɗi goodi oɗo saha joni hono kanko candidat républicain Donald Trump e candidat démocrate hono kanko Kamala Harris ɗum noon en wayno ko goto maɓe fof kanko Donald Trump vice président makko mo suuɓi ko biyeteɗo JD Vance ko sénateur jeeyaɗo toon to Ohio kanko Kamala Harris vice président mo suuɓi ko gouverneur Tim Walz jeeyaɗo toon to Minnesota donc siftindon tan e oɗo ñalawma hande ɗo jarten hande ko aljuma 6 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 donc heddi ko balɗe 59 donc balɗe 59 ɗum heddi ɗum noon en wayno ko siftindon kadi won état ji surtout ko wayno Caroline du Nord woteji mum puɗɗima hande ɗum noon ko woteji pour wiide yimɓe kala jiɗɗo wodde law ene wawi yaade toon to Caroline du Nord jeeyaɓe toon hawnaki kadi ɗo e jonte ɗiɗi goɗɗe ma état ji goɗɗi kadi puɗɗo woteji mumen ko rentindi yimɓe tan hawnaki woteji ɗi mbaɗa fitinaji ɗum noon so tawi état mo gonɗa o ene waɗi ene yamiri wonde woteji yo gote law goto me ɗum fof yo yaa d' abord yo windito ƴeewa nokku ɗo woni ɗo ƴeewa kadi so tawi état muɗum ne waɗi ko wiyete godgol law après yaha wotoyo law oto wiide no fadda tan ha ñande 2 novembre anda ko kewata donc woteji puɗɗo law ko jiiɗa ɗum kadi so tawi a winditoyima oɗon mbawi goto fof ne wawi ƴewde so tawi ne wawi neldede woteji muɗum galle muɗum ɗum kadi ko hunde won état ji ne jamiri ɗum ɗum ɗon waɗiraka pour so tawi neɗɗo ne yiiɗi ɗannade walla woteji jogoɗan tawde ɗum ɗo walla gueɗe mbaɗe noon comme ça waɗa winde woose muɗum waɗa e kayit nelda poste ɗiɗo nelteɗi poste ɗi jettima ko adi
nde poste uddas to yettima to bureau to worte to ɗum noon ma konte so tawi noon jomum waɗani noon ha kadi ñande wotere nde wawani wotoyde ene wayno donc perditama ɗum donc bindito e ɗe ƴeewe nokku mo gonɗon o so tawi ne waɗi woteji goteɗi law so tawi kadi ala woteji goteɗi law so tawi kadi wawi wadde woteji oɗon mbawi neldede galleji mon ɗum noon sinon son mba ɗum ɗo foof so wodani ciftorono ko ñande 2 novembre ko ñande hen wotete pour président États-Unis vice président États-Unis sénateur uji représentant ji bon siftinde on kadi yiɗɓe kadi yebde débat hono kanko Kamala Harris e kanko Donald Trump waɗata ko ñande 10 lewru septembre ɗum noon heddi hen tan ko aset altini baltati heddi hen 10 lewru septembre hawrata ko ñande talata ɗum noon waɗata ko toon to Philadelphia 9h jamma so Allah jaaɓi kadi ma en continue reftude hen pour siftinde yimɓeɓe habaruji men États-Unis cakkitorɗen ko habaruji science ɗum noon ko kabaruji gonɗi toon ɗe weeyo hono laane ngo ganduɗa kamɓe boyimɓe nelduno toon to weeyo ɗum noon ko laboratoire gonɗo to ene wayno ko yimɓe ɗiɗo astronaute jano hen pour no artude hen hono kanko biyeteɗo Suni Williams e kanko kadi biyeteɗo Butch Wilmore kamɓe ponno artude kaɗol laane kono ene wayno ko caggal nde NASA ƴeewi won caɗele gonɗe o kaɗol laane sibabude ene gaz goto biyete hélium ne siya hen ɗum noon hawnaki wonde so tawi ɓe mbiya ɓe garta hen hulde kadi hono caɗele bannoɗe hitande 1990 ɗum noon wonno ko ñande 27 janvier hono laane mabɓe en diwno ko toon to Texas challenge o kañum ndeyano yeehi ɗum noon caggal nde diwi yeehi e weeyo ken wona jeeɗiɗi seconde ene wayno avion fuusi toon yimɓe wonnoɓe hen foof maayi hen sibabu nde hulde ɗum ɗon kadi en mbi wonde ko ɓeeɗo yimɓe ɗiɗo wadde ɗumen kadi e laana kaɗo ene tawde déjà ene siya ko wiyete hélium ɗum noon holnaki ko wawi wonde fof ene wayno kaɗon laana hannde ekana ummo toon to weeyo to laboratoire gonɗo toon to weeyo to ekana ka artirani ɓeeɗo yimɓe ɗum noon ene wayno so tawi ka artirani ɓeɗon yimɓe e kadi ene wayno ko kamɓe NASA ɓe jaɓodirani e Boeing pour tawi kañum jeeyi laana ka pour onde ene jogui ene wawi artirde yimɓe wonɓe toon to weeyo to ene tawne kiisi hawnaki nden maɓe keeɓa ko wiyete en seedantagal pour wonde ɓe mbawi continde neldude walla ɓe mbawi continde yamirde NASA yo hutoro laaɗe maɓɓe ko wawi wonde fof ene wani ɗum ɗo kadi ko poɗodiral gongal oɗo saha joni hakkude anduɓe NASA anduɓe Boeing e anduɓe kadi kanko SpaceX mo Elon Musk ene wayno kanko compagnie makko kañum hoore mum wi wonde ko ma ƴeewa dumunnaji garoɗi ɗi foof pour so tawi kamɓe Boeing ɓe mbawani fewnide caɗele mabɓe mécanique ko fate holko woni sababu kaɗo laane ene ha hande ene holla ni siya gaz biyeteɗo hélium ni ummo hen so tawi mbawi fewnude ɗum ɓe mbawani fewnide ɗum ɓe mbawani kadi rokkude garantie wonde yimɓe wonɓe toon to laboratoire ɓe mbawi artirde ɗumen e leydi taw maya hen kamɓe SpaceX nelduɓe laana men balɗe ɓennuɗo e noon toon to weeyo ma ƴeew kañum hoore mum addude laana nelda ɗumen to oɗo laboratoire pour artirde ɓeɗo yimɓe ko wawi wonde fof noon kanko Suni Williams e kanko Butch Wilmore maɓe continue wonde to laboratoire to hawnaki kadi ɗo e lebbi 5 goɗɗi walla lebbi 6 goɗɗi haaɓe daña laana mbawka ittude ɓe toon artiraɓe e leydi habaruji men scientifique ko fate hen hawnake kisal yimɓe yahoɓe toon to weeyo e kadi holno gartirta e leydi tawde guuri habaruji men international guiɗorɗen ko toon to Gaza donc e tumnadi kadi eko Al Jazeera reporti kadi kamɓe CNN ɓe reporti hono kamɓe Israël naɓe pelli debbo goto taw ko debbo kadi joguiɗo nationalité américaine hono kanko oɗo suka debbo en wayni ko jibinako toon to Turquie donc kanko oɗo suka debbo wiyete ko Aysenur Eygi en wayno ko jibinako toon to Turquie omo jogui nationalité turque omo jogui kadi nationalité américaine kanko noon jangguno ko université Washington o yarata ko duuɓi 26 e tumnade kadi habaruji gummi toon hono kanko wonno koye seppoji gonnoɗi toon to West Bank ɗum noon West Bank ko nokku mo ganduɗa kanko Mahmoud Abbas laami toon kadi seppoji mabɓe ɗi oɗo dumon fof ko d' abord ko yo guerre o darto kadi ko yimɓe naggaɓe yo gartu e kadi surtout yen Israël occupation mo woni toon o yo nattu ɗum noon ne wayno ko caggal seppoji ɗi nde continue ne jaaha kamɓe Israël naɓe tumnade kadi e seede goto e tumnade e Israël activiste goto Israël naji kañum hoɗum ne jeeyano seppoji ɗi wi wonde ko kanko biyeteɗo Jonathan Polak o wi wonde ko ene wayno ko omo jeeyano e seppoji ɗi hen ɗum noon seppoji ɗi mbanno ko hannde aljuma
o caggal mum o yi Israel naaɓe batti werlade militaire ji batti werlade bombuji lacrymogène o caggal mum o yi kadi ɓe batti lowde kuure gonguira e gonga ɓe pella yimɓeɓe ɗiɗo seppoji no wiiri ni ko seppoji jaam jaami ala violence mbaɗanoɗe hen kono ene wayno ko mintaji ñogas caggal nde puɗɗi werlade bombuji lacrymogène kanko polago o wi o inde o teskitima soldateɓe Israel naaɓe kañum koye men ne ƴefti kuure gonguira e gonga en mbaɗi perlaji men kuccine yimɓeɓe ne pella ko caggal ɗum ɗon hono kanko oɗo debbo biyeteɗo Egui gonde no fella e hoore o maayi ɗon ɗum noon e wayno oɗo saaha joni hono kamɓe Amérique naaɓe caggal kadi nde habaru yetti toon to ambassade Amérique e gonɗo toon to Tel Aviv ɓe mbi wonde ko ɓe kalanama ɗum ɗon e wonde koɓe goni koye enquête ɗum ɗon kono kanko secrétaire d' état mo États-Unis noon e konnguli ɗi o haali wi wonde ko goni koye ƴewde gueɗe ɗe hono jaari e kadi ene wayno maɓe ɓe jokkodiri e laamu Israël pour yo wawa enquête hono ɗum yaari ɗum ɗo fof noon ko hunde nde ganduɗa kamɓe États-Unis waylani support mabɓe mum jogini Israël surtout kadi wona ngol ɗo woni lawol gadanol neɗɗo haysinde ko américain gonno toon meeɗi warede ene wayno e konngol makko kanko gouverneur Nablus ɗum noon biyeteɗo Gasham Douglas o wi wonde ko ene wayno ko kamɓe ɓe kuccino konngol e communauté international pour wiide joguinoɗo national américaine bara toon o ko noon kadi mo siftino communauté international hono kuureɗe Israël berlotoɗe mabɓe ɗe ceerdata hol gonɗo Palestine naji hol gonɗo cukalel hol gonɗo mawɗo hol gonɗo debbo walla hol gonɗo même joguiɗo nationalité gonɗo toon ko way wonde fof ene wayno ko kamɓe Israël naaɓe nde nder konngudi ɗi ɓe kaali ɓe mbi wonde ko ɓe jaabino ko won pellannoɗoɓe kamɓe militaire uji mabɓe ɗum woni ɓe jaabi ɓe mbawi kadi wiide wonde ko won étranger gonnoɗo e seppoji ɗum waɗi donc hawnaki ɗum ɗo fof ko jeeya ko gueɗe ɗe ganduɗa ko welaniɓe pourquoi étranger ne gon toon wawi wonde fof no Turquie donc joguiɗo konngol toon to ministére affaires étrangére mo Turquie wi won eɓe condamné oɗo saaha joni maayigol hono kanko Egui ɓe mbi wonde ko kamɓe laamu Turquie ene wayno koɓe taki ko gouvernement Israël ko kañum woni responsable muɗum eɓe continue kadi rappelde Israël wonde ko oɗo debbo biyeteɗo Egui kañum woɗum jogui ko nationalité turkish ko turknajo donc ene wayno ko kamɓe hoore mabɓe ɓe continue te rewde e kala andude hol responsable hol yimɓe warɓe o neɗɗo mabɓe ɓe nawa ɗum to justice ɗum noon ko konngol ummade kanko oncu Kecelli joguiɗo konngol toon to affaire étrangére mo Turquie donc ha hande kadi ɗum ɗo kadi ari ko caggal nde kanko Benjamin Netanyahu caggal nde jokkodira hanke Fox News ɗum noon ene wayno o yeddi o Amérique o haalata ko ene wayno ko États-Unis kalino ɗeɗo balɗe mbi wonde ko ene wayno ɓe jarata joni ko 90% pour gasnude nandiral gongal toon to beele guerre ne darto toon to Gaza kanko Benjamin Netanyahu o wi ala fof nandiral gongal e kahit ala fof nandiral kanko jettingal ngal mabɓe eɓe cikki wonde ene jogor wadde ɗum noon fof firti wonde ko semtinde hawnaki président Joe Biden walla laamu muɗum wiide wonde ko ala nanodiral cessel fof gongal e kayitaji walla jogorgal jaɓede kamɓe États-Unis tawa eɓe gonɗi ɗum alors que Israël gonɗinani ɗum ɗo fof noon ko ɓeydude hawnaki ma ɓeydu kadi addude uure gongal hakkude mabɓe kamɓe laamu Israël e laamu États-Unis sibabude konngudi mabɓe no wayi sertude ɓene mbiya wonde ko hawnaki guerre ma darto ɗum noon wonande américain ji hawnaki ma guerre ma darto hawnaki ma prisonnier ji ma garto alors que kamɓe Israël eɓene continue wiide wonde ko ala fof nde ɓe jii wonde ko nanodiral ɓe mbawi jabde walla jaɓogal walla gongal jaɓede pour wonde guerre ne darto toon to Gaza hay sinde wonde ko ene jeeyani e yimɓe sappoɓe toon wonɓe oɗo saha joni toon to Israël pour ƴewde jamde daña toon yimɓe ɓe ganduɗa koreji mumen nanga hen walla yimɓe min koreji men mbarama taw ko yimɓe dahanoɓe toon ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu mo continue wiide wonde ko o jaɓodirani e Hamas surtout henne ko haali oɗo saha joni ko sibabude frontiére gonɗo hakkude Gaza e Israël nokku moɓe mbiyata Rafa ene wayno ko kanko Benjamin Netanyahu wi fof ko militaire ji mabɓe keddo toon donc wawi wonde fof ene wayno ko seppoji nden continue toon oɗo saha joni toon to Israël e surtout henne kadi ko yiya guiɗi ñande altine nde ko seppoji ɗi jeeyino ha taari galle makko kanko Benjamin Netanyahu kadi yimɓe nen continue wadde toon seppoji ne duppa won kaake won kono ene wayno ko kanko laamu makko henne yimɓe kadi ganduɗa yimɓe wiyeteɓe right wing en ɗum noon ko yimɓe satanɓe Palestine naɓe kañum ko en jiiɗa nanodiral walla guerre o darto toon to Gaza projet international hande toon to Sénégal e ñalawma e hono kamɓe dadiɓe liggotoɓe e maaji ɓe mbawi nangude laaɗe toon to maayo Sénégal ɗum noon ko diwan Mbouro
kaɗo laane waɗi ko temeddiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom neɗɗo taw ko yimɓe jonnoɓe laaɗe ene tacca maayo geygo pour yahde toon to leyɗele Europe ɗum noon e tugnade koɓe kaali ɓe mbi wonde ko nangi ɓeɗo fof ene wayno kay goten mayani kono ɓe gartiriɓe toon to leydi Sénégal ɗum ɗo fof ko gueɗe continue ne mbaɗa oɗo saha joni hay sindo kamɓe gouvernement kesoɓe mbino wonde ɗeɗo ko peeje ɗeɓe jogori gonnoji priorité mabɓe soɓe laamima pour hadde ɗannugol walla ko yimɓe ɗannotoɓe rewoɓe ɗiɗo laabi ɗi mbiyata dangereux baɗoji toon to Sénégal wayno kaldigal ala oɗo saha joni hakkude kamɓe assemblée nationale e kamɓe kadi laamiɓe lendi siftinde on tan ko altini ɓennuɗo ɗo hono kanko président mo leydi Sénégal gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye o wino o noddino hono batu assemblée mbiyata extraordinaire ɗum noon ko haalde surtout samminde pelle ɗiɗi ɗe ngannduɗa henne pour maɓɓe kamɓe laamu kesu ngu ɗeɗon ko pelle so continue ngoodi kaalisaji dokkete ɗiɗi ko kaalisaji bonnoji ngalu leydi ɗum noon caggal nde assemblée o ene wayno vote muɗum yandini ɗaɓɓore makko wonde vote 83 contre 80 ɗum noon e surtout yenne ko kamɓe surtout jeenoɓe ko wiyete Benno Bokk Yakar nde ɓe cali e ɗeɗon ɗaɓɓali ay wonde ko kanko Bassirou Diomaye Faye o waɗi décret ɗum noon o sammini honno ardinoɓe ɗeɗon pelle ɗiɗi o sammini ɗumen o itti place uji donc o seeki ɗumen ɗum ɗo fof noon addi kadi ko ɓeydude addude kadi ko caɗele wonnande kamɓe leydi Sénégal to surtout tugnade kadi yimɓe heeɓe ko alata wonde ko kamɓe laamu kesu ngu moɓe beela fof ɓe ceekat kadi ɓene continue ɓe ceeka yimɓe donc ɓene continue chômage nana ɓeydo heew toon leydi ko wawi wonde fof ko fate caɗele gonɗe hakkude assemblée nationale mabɓe e surtout kadi caggal nde kadi kamɓe ardiɓe Benno Bokk Yakar nde ɓe mbino wonde ko koɓe addoɓe ko yaaci hen hono motion de censure pour samminde gouvernement makko kanko Bassirou Diomaye Faye walla kanko Ousmane Sonko ene wayno ko kanko Bassirou Diomaye Faye kadi ene wayno noddi kadi assemblée o yo wadde batu extraordinaire ɗum noon ko ɗum ɗo fof ko bloquede wonde motion censure mabɓe to hoto jaɓɓede toon assemblée nationale taw kadi eɓe mbawa continude wadde batuji mabɓe taw wona eɓe kaala motion censure ha yetto ñande 12 lewru septembre so tawi o felliti nden kanko Bassirou Diomaye Faye samminde assemblée nationale ɗum woni donc Ousmane Sonko ma heddo laamu ko wawi wonde foof samminde assemblée nationale o walla kamɓe koye mabɓe wasde mabɓe haaldude ɗum ɗo kadi ko desewiji ha o nakki kadi ma en ketto hono kanko biyeteɗo Abou Gueye jewteɗe ɗe ɓe mbaɗi toon lewal ɗum noon kadi ko Pinde TV kadi ma en gartu jewteɗe en ka payon ɗum no woruno en toon to ñande dimanche garoɗo en kono noon keɗoɗen tan o famnen holko woni caɗele hakkude gouvernement mo leydi Sénégal e kamɓe kadi assemblée mabɓe suudu sarɗiyankoɓe toon Sénégal e kadi hawnayi ko holno so tawi assemblée so fusama holno jogori wade toon to Sénégal gol HCCT kañum e CSE eɗen gandi dalillaji dokkaɗi hen ɗi fof yimɓeɓe fof nani ɗumen wonande hoorejo leydi kañum e wondiɓe muɗum yaniya mabɓe hen ko ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi kala hitande eɓe ɓetane koppareje kina tolno e 15 milliards 15 milliards ɗi ɓe qimima wonde no foti salle de classe uji addata no foti poste de santé ji walla ko nandi hen no foti laabi wawi fewnu no foti forage uji wawi asde ɗum ɗon ko gam yencinde ngaalu leydi ndi ƴewde hol ɗiɗo 15 milliards jaltoji kala hitande holtoɗi poti wawde nawrede banggue goɗɗo tawa ene wona gartam ɓesgu Sénégal naaɓe ko gonga ko kamɓe mbanno ɗum e eɓɓoje mabɓe e sahande ɓe ƴamata lefol laamu ɓe kollirino wonde kamɓe so tawi ɓe gari koɓe fusoɓe ɗiɗo cuuɗi saabu ɗi ngala nafoore ko ɗeɓi hen hawnade seeɗa han wona ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi han gonno hen e programme uji mabɓe tumande ɓe ƴamanno lefol laamu tumande ɓe ƴamanno lefol laamu ene wonno e programme uji mabɓe wonande deftere mabɓe guinol golle nde heɓorani yaltude suwa yaltude haw en ganda holnde heɓori yaltoyde wayde woni nde ɓe mbiyata projet kono noon ne kadi ene jeeno e eɓɓoje mabɓe wiide wonde ko wiyete caisse noire ko ene harmi ñamde hen mbuuɗu ene harmi ɗum ɗon ko ittude ɗum saabu alana nafoore ɓesgu Sénégal naaɓe ɗum ɗon ene jeeya e eɓɓoje ɗe heddi ko ene famno kala laamu kesu ngarngu di ko so tawi ɓe mbi budget HCCT kañum e CSE ko 15 milliards ko gam yencinde ɗum tagui ɓe wiide wonde ɓe pusa ɗiɗon cuuɗi ɗiɗi kono noon ɓe goppi
budget mo gandanɗa hoore maɗa ko 23 milliard kala hitande mo hoorejo leydi Sénégal kañum e hoorejo jagorɗo muɗum peccata taw haadi koye muɗumen ɓeeɗo kam HCCT kañum e CSE aɗa wawi jooɗade mbiya ɗumen ɗiɗo milliard uji 5 hoto mbaɗɗon ɗumen mbaɗonni min cimtol golle ada rapport eyyi mbiyon min ko ɗo mbaɗɗon ɗum ko ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum ko ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum ɗo mbaɗirɗon ɗum kono président kañum e premier ministre hay goto ala droit wiide jomum kala hen mbuuɗu holno cankirɗa ɗum walla holno ñamirɗa ɗum walla holɗo mbaɗɗa ɗum hay goto ala hen droit joni noon so tawi ene wiye ɗum to henna ala nafoore e ɓesgu Sénégal naaɓe ɗum ko konguɗi bonɗi ha Sénégal naaɓe hankkadi jagga e hakkillaji muɗumen ɗum to wona ko moƴƴi koko boni alors que tawa kamɓe noɓe kaldata ni bonnitowo o no haaldata nde tawno bonnude ɓuuri webde e fewnude bonnitowo o no haaldata ni o haaldata pour yo heɗotoɓe ɓe yoɓe paam yoɓe jii ko moƴƴi ko ala ko yoɓe nan yoɓe paam kanko ko haalata ko bonnita ko yo hakkillaji mabɓe gon hen mbimi wonde wiide omo namdo ɓeɗon jeeɗiɗo ɓe omo namdo ɗumen de fusde suudu sarɗiji holnde o wawi ɗum fusde holno foti fusirde ɗum holnde o fusata ɗum ko hunde nde o andi tawde kay o wiya o andi wonde suudu sarɗiji so tawi jomumen joƴƴinama ko mabɓe daña duuɓi ɗiɗi timmuɗi hankkandi président jogo hattan e doole wawde fusde suudu ndu so tawi duuɓi ɗiɗi timmani président wawa ɗum ɗum kay omo andi ɗum kay jarani ni komo yaha toon hay sono ko mino fottuno so namdimama ko noon mbiyan moom heddi komo andi suudu ndu foti fusede koye lewru septembre omo andi nde foti fusede ɗum koye jarani ni namdal o fata septembre o foti suudu ndu kono heddi koko mbiɗen pusgu suudu ndu holko jolata e nder hen pusgol suudu ndu holko yadata holko fusdata pusgol suudu ndu holko bonnata pusgol suudu ndu holko ustata pusgol suudu ndu holko ɓeydata ko ɗum woni alhaali o alhaali o ko ɗiɗo député ji 165 député wonɓe toon to assemblée nationale ko kamɓe goni votoɓe luwaji ɗi ko kamɓe goni votoɓe budget ji ɗi ko kamɓe goni joni noon so tawi a ittiɓe mo waɗantuma ɗum so tawi a ittiɓe mo waɗantuma ɗum wonande haalama wonde so tawi ɓe assemblée nationale so tawi o fusi suudu ndu eɓe jogui balɗe 65 pour heblitade to banggue parrainage o to banggue dépôt de liste uji ɗi ha ande candidat ji jahoji e holno jatata e foof balɗe 60 joni gonɗen koye mois de septembre octobre novembre holde budget ji votete ko wawi wonde fof ma en gartu hen hawnake yewtere taw ko yanji ɗum wonande pawen émission makko kanko Abou Gueye mo wadduno ɗum toon to lewlewal ɗum noon ko lewlewal ko émission mo radio émission mo Pindi TV toon to Sénégal ha hande kadi toon to Sénégal hono kanko président Bachir Diomaye Faye o windi lettre o windi ɗum koye huccini ɗum koye gardiɗo assemblée nationale toon to Sénégal hono biyeteɗo Amadou Mame Diop e nder lettre o wi wonde ko hono kanko Ousmane Sonko mo war toon to assemblée nationale ñande 13 lewru septembre ɗum noon ko nden o waɗata déclaration makko politique général a waɗon déclaration noon ko hunde fadanode guila nde ɓe laami nde e ɗum kadi ko ɗum woni sababu hono kamɓe yimɓe lunduɓe surtout yenne gartugol Benno Bokk Yakar ɗum woni ɓe jino wonde koɓe guitta kanko ɓe mbaɗamo motion de censure ene wayno ko kamɓe député ji ɓe mbino ko wonde ko alay saago Ousmane Sonko ara ñande 11 septembre ko ɗum ɓe kalno ene wayno kono noon ene wayno ko caggal muɗum hono kanko kamɓe Ousmane Sonko e stumnade kadi e kuule constitution o mbayi mbi wonde koye député ji il faut ko kalne balɗe jeetati ko addi nde o arata toon ɗum waɗi donc watta ñande 13 lewru septembre e hulono kadi ko ñande 12 e tumnade kadi poɗodiral gongal hakkude kamɓe ardiɓe leydi Sénégal e kamɓe assemblée nationale wonde ko kanko Bachir Diomaye Faye ne wawi o sammina assemblée nationale kono noon ɗum ɗo fof ene wayno hawnaki ma wasla laatade ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗamina kanko Ousmane Sonko mo warra ñande 13 lewru septembre o présenta yimɓe député ji leydi ndi e leydi ndi foof holko woni projet mabɓe maɓe kalanno kamɓe laamiɓe Sénégal ɗum noon ko projet moɓe kalanno guila nde eɓe gone campagne ko ɗum woni donc en ɗamina ma war ñande 13 lewru septembre
hande toon to Sénégal e tugnade kadi habaruji gomiri toon to Seneweb hono kanko biyeteɗo Cheikhouna Keita ɗum noon ko commissaire de police o wonno ene wayno ko jaaɗo en retraite oɗo ñalawma hannde aljuma o nanngama ɗum noon toon nanngama sibabu wonde won vidéo ji ɗi o waɗi vidéo ji ɗi henne kadi ene wayno ko kamɓe police criminel mo toon to Dakar ɓe goni koye enquête ɗum noon ene wayno ko kanko e nder ɗiɗo vidéo ji o haalno wi wonde ko won haaluji ɗi o haalni hen hakkude kanko Bachir Diomaye Faye e kanko Ousmane Sonko o wi hen wonde ko koɓe takkimo mbi wonde haaluji ɗi o haali hen ɗi ko haaluji penal donc ene wayno ko haalno hen o wi wonde ko kanko Cheikhouna Keita enquêteur uji namdi mom pour vidéo mo wanno vidéo e nder vidéo mo haalno hen histoire wonde won haare wonnode hakkude kanko Bachir Diomaye Faye gardiɗo leydi Sénégal e kanko kadi premier ministre makko Ousmane Sonko enen wayno commissaire o gonɗo retraite wi wonde ko haali ko ɗum ko hunde yimɓe fof ne kaala ɗum e kadi ne anda ɗum noon ko caɗele gonɗe oɗo saha joni hakkude jokkodiral hakkude makko kanko Ousmane Sonko e Diomaye Faye ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo weekend o mona toon to nangga toon to kaso ko moftorede ha ñande altine ɗum noon o yahata toon to tribunal o huccita e ñawoɓe habaruji men international cekkitorɗen ko toon to Kenya ɗum noon ene wayno ko sunare e kulol e mettere woni toon ɗum noon ko caggal nde oɗo suka debbo jaarowo e 33 ans kañum hoore mum jeeyanoɓe yimɓe dogoɓe toon to jeux olympique bannoɗe toon to Paris tawane maayi ɗum noon ñande alhamis ɓinɗo ɗo en 5h du matin 5h30 du matin heure GMT ɓanndu makko kadi tawa ko kanko hoore makko omo essence ne yuppa e makko e kadi omo sumi ha ken ɓuura 80% ɓanndu makko fof ne sumi donc ene wayno ko cumu ngu en wawino bonnude warde kala ko ganduɗa organe uji makko ɗum kadi ko ɗum woni docteur biyeteɗo Kimani Bunga médecin responsable unité safuruji ɗi ganduɗa intensive gonɗi toon to hôpital gonɗo Moi Teaching wuuro wiyetego Eldoret hay sinno wawino addede hôpital ɗum noon ko essence no duppira ni ɗum ɗo fof ko hunde wonde ene wayno ko ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henne kadi addaniɓe sikkude wonde ko kanko sehil makko gorko kadi gondiɗo makko ene wayno koɓe haɓoɓe toujours biyeteɗo Dickson jeema Maranga e ɗum ɗo fof kadi ari ko caggal kanko hoore makko nde arti église on wonde sukama makko kanko noon o wonno ko toon to wuuro bandi ko debbo wonno ko miñi ko walla mawni ko debbo sikkaɓe makko ɗiɗo jaaro duuɓi 9 e daaro duuɓi 15 ɗum noon wurno kadi ko toon ko nokku mo ganduɗa huɓere nokku mo sonno toon to wuuro wiyetego Ende Besse ɗum noon woni ko banggue rewo Kenya tawoɗani no fewi frontiére hakkude Kenya e Uganda ko wawi wonde fof ene wani mayde makko kadi addi oɗo saha joni mettere mawde wonande organisation ngaji rewɓe wi wonde ko rewɓe no mbardete toon ni ko hunde hulɓinide e ɗum noon en tugnade tan hitande e tugnade kadi e statistique baɗɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ene wayno kene wiye 150 e ɗiɗo debbo mbarama toon kadi en mbi kadi e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo kadi debbo goto kañum jaranoɗo duuɓi nogas joyi kañum hoore mum ko athlète kadi ko dañoɗo médaille uji bronze jeux olympique bannoɗe Tokyo ayde mum kadi addino caɗele mawɗe wonande goomu toppiti ko fati athlétisme toon to Kenya e nder hitande ujunnaji ɗiɗi kadi e nogas e ɗiɗi ene wayno kadi athlète goto kadi bahrainien kañum hoore mum taw jibina ko toon to Kenya biyeteɗo Damaris Mitia kañum hoore mum kadi tawano men maayi toon to Iten ene wayno ko on saaha kadi ko neɗɗo sehil makko mo yadanno kañum hoore mum tuma waɗimo donc ngol ɗo bargol surtout henna violence contre rewɓe toon to Kenya irti ɗum kadi ko mayde oɗo suka debbo baraɗo yaara duuɓi 33 essence waɗa e mum duppa ha kene pratiquement ha hooƴi tugnade habaruji gomiri ɗi toon to African News. bandiraɓe sehilaɓe heedotoɓe radio Diow sarɗi habaruji min jogonnoon hannde oɗo ñalawma aljuma 6 lewru septembre hitande ujunnaji 20 yen mbaali jaam on jarama ha janggo kadi